Cede don amma jota ne wata yani jipi na masaren ta jori a nyoki manyam danyami sai mi holla malawo ne da bije ta ce warin dillawa warin kai da sare ma wannan amma min ka kwadi a borti a warta sare ma kala ko yali ma warin dillawa yaw cham do ganna anande ba do on deruro anana tama war dilla yaw hadi sudi so ka no yawa to nasu to dan me itu pade kadi no da me ita pade nasu da de pana itu pade yawa ayya ambo ni aje kunta to bismillah nasu to Jogo hadi lo. Wadu kare marioni. Wadu ni. Ayya panche bere kom lota bedo. To kanjin tammi mari. Do kam. Fina tawa. Ko nyama. Ada kallo mangal pilli ndego. Kami wadina mako. Yawa. Ndaru andi do nanda jo uluni ta nyaati kadin sai a yara do yaw sai me sampai ko sampai ko dume sai a yara bere funde bismillah da nyami jo jaramo jo unni sai ta nyami tawa da chokali do nyamuru be mai le don chokali mo ndado ni sai nyama be ni kakam ayiri goddo ton kam mi tammi da ni ngel wariti ayiri goddo toy ko nayi jota dole sai ka wata mi dabi tiyan ko kan nyam do amba daga be nanyi am yanda da yaru bedo kai nayi muna wives hite ba nayi tangulo yaru bedo haymin na yaw nayi muko aga jota bani ha vo en joda de ruo aydi mi farta madulana amma wele to yaruulume to mayna jaramo la ilaha illallah na iko to andi dilay baba na to yaru do bo dilay himbe berni ondo dum dilay himbe berni ondo majinta kilo majinta ko sama be banni vai yawa to ko sam himbe berni ay sendiri be ko sam to do andi ay amma wele jonta vi dabiti go sede waddi ma kanjum sede tan mi mara mi wona be alhaji jajere ko alhaji abbo to do kan tan wallini hakkilo ma heba amma ay min fa do mi heban a heba ha do ni do min fu be dabare o min wa kande dole kande heban sede am fami go min to mi ummi min nane manon dabitirta mi am wada banta mi bundo mi am wada den bo ado yiya bannin on sede mai burtirta no de wurto jotta no a hebita sede to bundo mi jodi be mi hollan mi bundo na holle ta bara mi do wada bara himbe do wada ayeda do de andora nanda are do na to mi wadi ni ade yagiti anna jota kadi bumdo ka giti akoro mabbi na alla sene ade yande giti amawa ha gudde mi addaru gando to ko titira mi bumdo se wala ho to ka hokkugo afami ko bannin mi watta to ambo jotta dabari mi hokketi a vurtan pahu min den mi do wolwa a hulda to en vurti adanata a vurwata afami to ndetto mi kayana se dawara biti gona kanjo na boto godo labiti vallude gomono no on holla on wawata to wata umo dilu cede tammi di
to mi yettima dabare ɗo to jotta no yimɓe hefdita mi paho ɗo ka ta famlu hoorema to en yahi mi yeccete na watta miɗo dabare may ɗo ha mon a fami go mi fonda kam mi ka ceede tan fa kamɓe nana belɗum mi mami ceede ka a heɓanta damu sam alari to dilli nda nden hatto ni a yata jooɗa eɗe ñamona ede ñamotoɗo a yata jooɗa to jotta kam waɗi ɗo an kasete en fotti to Suuno, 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 Suuno semtinte. Suuno janta Suuno adamma ahuwa ko dai dare da mawatan dalila Suuno ay Suuno kan dai Suuno noy ko a heɓi alhamdulillah aseni ceede woninde wuro nani yettimana yufa nayi ujuneji aɗo laarumo way ɗo no o heɓi seede to ɓe accimo goɗɗe fay aɗo fu ceede ɗo on ko a heɓina ujuneje to naya fuɗi e bukko min haɗɗo ni miɗo mari ɓuri ujune sappo komi heɓi ujuneje sappo heɓi ɗo jogu nayi mi hollima dabare na to banni a tokkata waɗugo ase min kam miɗo jooɗi ha ladde mi wiya ceede ɗon ase ceede ka ndaɗe goni to ja a tafta janngo en canjan limse sey en wurtata to allah yaaru en mi yettimi wallinde kande mi haɓani kande o mari haaji ceede ka jotta fuɗɗi laarugo alhamdulillah Shomri, hujam na ardugal, isoko, yawa. Eto injawa tanida. Yairi ron galo. Naam. Warta jotta mi hotan nder fattude men ɗo. Amma ɗon ko sahlata mi haɗo dama kanjum waɗi sen yattum darna mami en waɗa shawara hala may. Ɗon yimɓe feere ɗo jooɗa haɗo. Ko ndey mi tawan ɓe. Nyande man laati Fulbe wonda be debbam so wiyam lallay kanko fu o tawa ɓe. Ko nde ɓe jooɗan haɗo himɓe ɗo hokka ɓe sadaka. Amma himɓe ɗo ɓe nandani himɓe woyla lesdi Nigeria. Ɓe nanda ba Fulbe ni. To amma to Fulbe on en acci ɓe bo ɓe yiɗi ɓe semtina Pulaaku. Kañum jotta mi ƴonima ɗo en sawri no en watta dabare en hefta ɓe ɗe on inchallahu kanjum mi yiɗi jotta en waɗa to aɗon mari dabare be shawaraji sey a yeccami. Non hundeji waɗgo a dabare ma on mi ƴami ma ɗo na kañum wiyam ɗon no ɗaɓɓitama haala may musamman na ɗon temere juyama na a temere juyela amma mi tammi miɗo mari ujunerewol ha ɗo ni warwa yiɗi bon ndaro mari ɓe ja Suuno, Suuno. Bismillah. Faɗum mari wala canji na wala canji min mai fu ujunere on mai mari dano to an ka dokani yi hatan sai tun da wala canji ka sai nan da ko ka dokana na fa ko do Suuno ay subhanallah kanjum yetti ba mi bima himɓe ɗo to en mbiɗi en tokki no ɓe woni mi andi kanjum kugal maɓɓe ay Allah ɓeɗa noyi ɗon mo en tawata goto bo ɗon ha ɗo kanko bo noon watta en baba ha woni hay ko debbam diga debbam yetti em haala ɗo mi andi ɗum laatan non noon may ha i ndikka aɗa aminu na
nan kana dan chawdo ayya min num fayna mi doki do be do jodo ban do warti bana mi gami bam do an masan wallahi Allah to ndo do gonai ande walla ona fandire fu e to jobinda ayi cha masa india to ka odo kam konko to Thank you.